assalamu aleykum musidɓe tedduɓe on calminama on jurama musidɗo mon Sira Diawo Madina Touba TV Sénégal mbaɗon seno abonné mbaɗon mo zeme Allah hoddiri hande le 6 janvier en jano ziyara toon to junkore ceerno Alahi Batu Diallo toon to junkore fulɓe Takatamba en jeehin toon ziyara e yamirore ceerno men ceerno Hamadou Ali Niang yamirore ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba toon to Madina Gounass. Ziyara o noon woodi ko humpita tan ko heewi, woodi ko yiya tan ko heewi, woodi kadi ko haala tan ko heewi, geɗe kewɗe baɗɗe nafoore. Oɗon ñaaga sabu Allah so on ngari vidéo ciwe vidéo o ha mo gasa laranmo fof mbatton hakkillaji mon e seno. On calminama on juurama. Eɗen gaddora ɗo mawɗo meɗen, mawɗo moƴƴo, mawɗo julɗo, killifaɗo kadi mo ganduɗa ko kañum adi wadde ziyara o. Ha ziyara o fuɗɗi, ha caggal ɗum o yeehi ha to ceerno meɗen ceerno Amadou Tidiane Madina Gounass o wayni ceerno waɗi hen yamirore mum, han kadi wonti yamirore ceerno kono kanko fuɗɗi ɗum. En keɗoto konngol mum o eɗen ƴetti ɗum ɗo après o haalna en no fuɗɗori ziyara o. Assalamu aleykum kaw Fula Camara, a salminama juurama. Ko an fuɗɗi ziyara o, miɗen jiiɗi humpitade ziyara o hitande puɗɗiɗa ɗum e duuɓi no foti mbaɗɗa ɗum e no baddirɗa ɗum e mawɗo meɗen o, no baddirɗa ɗum foof miɗen jiiɗi humpitade. Ko musidɗo mo Sira Diawo Touba TV Sénégal humpita yimɓe en. alhamdulillahi rabbil alamin mi yetti Allah siraji ko namdiɗami ɗo ko ganduɓe namdiɗami o ziyara Alaji Batu ko min Fula Camara ari ɗo garduɓe waare leɗɗe mbimi Alaji Batu mi arima sanni mi ari juuradema mi ari ɗaɓɓu duwaw ko jiimi hema teddungal ko ɗum woni ko addimi ɗo mi ardi ɗo seeɓe Allah e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam mbiɗa yiɗi wadde ziyara e galle Alaji Batu wimi mi yetti Allah mi yetti jinnaɓe ko kalɗa ɗo ko hunde mawde. Ziyara sa andi ko woni e ziyara ko teddungal hangal woni hen. O haali noon woni ɗo kamɓe koɓe jangguɓe o haali bila ganni ha yettiɗo wimi an hono miijiroɗa ha garɗa mbaɗɗa o ziyara ɗo mbimi ɗum miiji am ngo fof no ngo fotini ko yidde Allah a yidde nelaɗo Allah a yidde Cheikh Tidiane yidde julɓe tewiɗe jolti hema moƴƴere e moƴƴere nde joltima e mama noon nde wona min waɗi nde ko Allah waɗi ko Allah waɗi ko noon neɗɗo wawaɗo ɓitti garmi ɗo ndekkitande woni lan 2002 garmi ɗo ko min tan woni lan 2003 gardimi ɗo e almami wuuro amen biteɗo Mbaye Diallo min gari ɗo ko haaral balɗe sappo haaral mbimi Mbaye mbiɗa fuɗɗi mune noon to Alaji Batu mbiɗa yiɗi jehen timminen ɗum mawninen ɗum saabu wona enen mawnita ɗum ko Allah mawnita ɗum jehen toon sen jeehi gari nduro en Alaji golle ɗen en gari wadde ɗo ziyara min gari ɗo ko Alan Sara minen gondi e kuccu amen min gardi sakuji tati e ɗiɗi gawri min gari min mbi Alaji ko puɗɗi noon ko kalnono mami ɗo ko hande nde yonti mi ari min wonji ɗo e almami amen seede noon miɗa yiɗi o ziyara o mawdu arde e almami amen jomum teddungal ngal fof e mbiɗen ma gokka teddungal mbiɗen ma ñaagui duwaw mbiɗen ma ñaagui kadi duwaw e leydi ndi fof ɓayde du'a maɗa e moƴƴi Allah waɗi noon Alaji Batu heɓiti yimɓe Fula an noon sa fuɗɗima hunde ndeki sa fuɗɗima ana hultata mbimi wona min suusi wona min wawi ko bawɗo taɓɗo mo tagimi o on itti e muuyo muɗum addi ha mbimi ɗo ala ɗo ziyara wona min ko Allah mimi ganngani Qur'an kadi ardani ɗo hay hunde sona almudaga gardumi ɗo ko almudaga gardumi ɗo ko a julɗo gardumi ɗo komi julɗo o wimi bisimilla eyyi woni min gari nde hitande l'an 2003 nde woni l'an 2004 nde ɗo noddi ceerno Mamadou Lamine ɓiɗɗo ceerno Younusa on ko on ceerno Younusa ebo tawa e jangguiɓe Alaji Batu ɓe Qur'an Allah waɗi ceerno Mamadou Lamine ari
min gondi ɗo min mbaɗi ɗo ziyara o Allah waɗi ziyara o ko nder fuɗɗi mawnu ngol yimɓe amen yimɓe seeɗa ngarɗo amen to saare Mamadou naɓe ngari miɗo wonti e fuɗɗe Fuuta am ɓe ngari ɗen ko beytoɓe ɓe ngari ɗo ɓe beyta ngomin kiiɗo haa minuit min gonɗo haa 2 heures jamma min mbaydire Alaji Bato min kooti e hitande fiiltine nde on sahaa ɓe kolloyi Madina Gounass komin hoore am ƴefti koyngal am addi yaade Madina Gounass mbimi ceerno men min noon mbiɗa fuɗɗi hunde junkoore ko wayno moƴƴere Allah ni ziyara to Alhaji Bato ceerno kanko woni ɗo ko gawɓe haala koɓe anndi ɓe ko kaalata ɓe mbi alhamdulillah rabbil alamina en jetti Allah ko puɗɗiɗa ɗo ko hunde mawde mi duwima hen yo Allah waɗen barke yo Allah naɓi ɗum yeeso kisa ko ni woni no min gardi nde hitande ɗum puɗɗi ar kamɓe Madina Gounass naɓe ayo Allah waɗi noon mbila on saha ziyara o hitande fof ngoye ɓeydo hitande fof wande ko nde hitande ɓurɗa wat yimɓe yo on ngandu ko ni ziyara o fuɗɗori ziyara o fuɗɗi koye am ziyara o fuɗɗi koye Allah ziyara o fuɗɗi koye nelaɗo Allah e yidde Allah e nelaɗo muɗum Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu e yidde Alhaji Bato e jortude hen e jortade hen ko moƴƴo te moƴƴere e muɗum moƴƴere jiiɗi hemmude ko moƴƴere mawde Allah noon waɗi ɗumene Allah ko ni woni ko ni ziyara o ardi inchallah ko ni ziyara assalamu aleykum warahmatullahi ceerno Basiru ceerno o wi omo salmina juulɓe ɓe fof no moƴƴi o wi tawaɓe ɗo e arɓe ɓe moni fof inde mum e yettode mum gorko hen e debbo hen o wi eɗen gardina calminaali ɗi hohoɓe men islam wonɓe ɗo ɓe hohoɓe men islam ɓene eɗen gardina hen mawɗo maɓɓe o wi caggal makko eɗen dewni hen ko rewi hen ko o wi eɗen gandi Allah teddiniri diwan Tamba o ceerno men ceerno Souleymani Agne ko kanko Allah waɗi imamu ratib ko kanko woni mawɗo almameɓe ɓe o wi so en calminimo almameɓe ɓe fof naati ɗon so en calminimo kadi ɓaaweɓe rewoɓe caggal almameɓe ɓe fof naati hen ndege noon juulɓe ɓe fof en calminima en juurimama ɓe o wi omo yettina en enen fof salminaɓe ceerno e subaka he komin juuli subaka ko min mbaynodiri e makko to Dakaru to kanko ceerno omo humpiti ziyara o omo andi kadi ko ɗo min goni e jikkoore oɗo waktu o wi ko min jettiɗo e wuro he ko ko noddi ceerno kadi o haalani ɗum min jettima ceerno wimo kanko ceerno Basiru mbiyaten tan ngal fof mbiɗa salmina ɓe mbiɗa juuroɓe omo yanti e men e ziyara he omo ñaagi kadi omo duwo yo Allah jaɓan en ziyara o wi kala faandale moƴƴe ɗe ngarduno ɓen ɗo e ziyara he omo ñaagi Allah kanko ceerno yo Allah jaɓ kala haajuuji ɗi ngartorno ɓen Allah ina anndi haajuuji ɗi yo Allah humtu kala ko lorata en heen e haajuuji ɗi coomnoɗen ɗi omo duwo yo Allah dujjan en ɗum o wi rafiiji ɗi baawɗe ɗe omo ñaago Allah yo Allah waɗa heen cellal aafiya caɗeele ɗe sakkaaji ɗi omo ñaagi Allah yo Allah ittan en ɗum o lumtina heen niwya makko kanko Allah sabu barke alqur'anil azim ceerno ina anndina en tan omo wondi e men omo wondini en alhamdulillahi rabbil alamina o wi Allah yettinimin ɗo e jam e yantondirde e mon e golle ziyara ɗe
o wi e tenkude e ziyara he moƴƴere nde juuɗe ɓe ɓen kala ɗon ɗe o wi denndaangal maaniji moftiiji e ziyara ɗi ɗi ngannduɗen heen e ɗiɗen nganndaa fof keddiiɗi to ganndal Allah maaniji ɗi fof eɗen ñaagi Allah yo Allah haɓɓinan en ɗum o yettina ɗum kadi e meeɗen amin o rokka en ko woni heen ko o rokka en dañde ɗum e fanndinde ɗum enen noon e denndaangal ɓesnguji meeɗen fof o waɗana noon juulɓe ɓe fof barke Allah e nelaaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam ceerno wi so yii Allah ina wuusi yimɓe ɓe e yahde ziyaraji ɗi to juulɓe nani ziyara ina waɗe fof ɓe jogoo ndeereeru ɓe jogoo softeende e yidde yaade ɓe kawro e ziyara o eɓe ndartoye toon Allah e nelaaɗo muɗum o wi waɗi noon ko eɓe jorti so ɓe ngari toon kala moƴƴere nde ɓe paandino dañde ko ɓuri nde ɓe paandino nde nana toon mofti ma Allah waɗanɓe ko ɗum juulɗo fof ina jogii on yonto e jaagol mum ziyara ngol ceerno wi neɗɗo noon juulɗo njortoma e Allah o kala ɗo njorto o woni Allah nafanma ɗon ko noon tawratamo ɗum ne e konngol nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam to o wi kanko nelaaɗo Allah Allah wi tabaraka wa taala e hadisul qudsi on wi ana inda zanni abdi bi falyazunna bi ma shaa o wi nelaaɗo Allah wi nde ɓe wonani maccuɗo am kala ɗo o jikki kam kala ɗo o jogii e amam njorto mbiɗa fati woɗon min Allah ma o tawam ɗon ɗum noon falyazunna bi ma shaa yo jogo em njorto mo o yiɗi fof ene o yiɗiri fof tawi tan njorto o seddi e ma an maccuɗo Allah o to am ɗo min Allah so a ari ko noon tawratami sa tawraani noon tan an maccuɗo Allah koto matowde e manki Allah kam konngol mum meeɗa firtade inna allaha la yukhlifu l-mi'ad kala ko jiiɗa manki toon kono ma ɗo dey mankere nde woni kono so a sellini tan Allah kam a tawat ɗum ɗon o waylotako o waylata so wonaa tawa baylugol ngol koto ma to yiwri so iwri to ma to noon ina waawi wayanma no a sikkirano ni no waylirɗa ni woni kito mamode moɗi wayli yo Allah wallu ceerno Basiru ceerno ko wi ala kulli haalin min beltima no feewi o wi nomin tawri onon jinkoore e diwan o oɗon jaɓɓori ni oɗon fadi min beltima e ɗum no feewi yo Allah yoɓ on moƴƴere barke Allah e nelaaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam ceerno wi omo watana en hen wasiyaade en enen fof ɓeydoɗen tinnade e diina men ɓeydoɗen tinnade e wonde e deftere Allah e gollirde sunna nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e jokkondirde enɗam e yiɗonirde e yurmondirde e wallonirde e wondirde Allah e nelaaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam e reendirde hurmaaji e reentondirde hakkeeji tiinoɗen e ɗum no moƴƴi ɗum yewti ɓeydoɗen jannginde sukaaɓe men alqur'ana rewɓe e worɓe fof ɓeydoɗen nanngude laawol cheikhana Ahmada Tidiani e wonde e maggol
e moƴƴinde felo laawol ngol ganden arwande felo laawol cheikhana ahmada tidiani ko yidde julɓe e yinnaade julɓe kala de no jinnoriɗa julɓe andu an gonɗa koye faggitaade jiggol allah e maɗa kala no allah rokkirma yidde julɓe Allah rokkirma noon giɗgol mum faade e ma ɗum noon giɗgol Allah ngol kam so ngol yettimama haajuma aduna e haajuma lahara e haajuma to barzakh fof Allah gasnanima ɗum o wi ɗum noon tinoɗen e ɗum no moƴƴi yo juulɗo yinnoto julɓe juulɗo yo waɗa sababu no julɓe ene jiɗira ɗum o waɗa sababu no julɓe ɓe ene cuusiramo o rento waɗde sababuyeji ɗi sababuyeji ɗi julɓe ɓe ɗina kula o ndentoromo neɗɗo yo rento ɗum yo Allah wallu tinno ɗen no moƴƴi o wi to ɗum yawti farilla asakal o goto emen fof yo ɓeydo wattude hen haqqille muɗum kala mo Allah rokki ko askini so jawdi ma jahori gila e nayi ma haa to dammiri ma e to haalis ma leliɗo e to remru ma koye remru eɗen gandi jaltuɗen joni kala dañɗo hen ko askini yo tinno o anda asakal ngal ko farilla o yaltina farilla o no Allah wiiri ni o totta miskineɓe ɓe Allah yewri yo totte ɓe ceerno wi nde wonno ina anda kala ko jogori askede ina anda ɗo tolno to fota askede ɗon so tawi ko remru noon gawri so lappaka haa laaɓi leesa haa wonta ceeri a andata ko ndemɗa ko mbele timmini saabu so tawi askini walla askinani a wawata andude ɗum waɗi kala no gaskirɗa so tawi a rewani e laawol lakkude gawri ndi haa laaɓi andu a askani koye ɗum wona asakal sabu ka e ɓuuɗo diine onon no o fotiri eɓɓode ala hen ko konngol Allah tan Allah noon ina haali haalaaɗi haydara ala ko tumbi hen kiinno ɗen hen no moƴƴi yo Allah wallu yo Allah reen yo Allah sembin barke Allah e nelaɗum sallallahu alayhi wa sallam barke alqur'an al-azim barke cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ceerno wi nden to ɗen haqqeji ɗi kadi no moƴƴi juulɗo yo rento haqqe moƴƴani wonko neɗɗo ina yawa o sikka ɗum ko golle kuyɗe tawa ko ɗum ko o yawi ɗon goɗɗum jogol ɓiloyde mo janngo o wi haqqe noon no o way fof so tawi joom haqqe o yaafaaki Allah yaafanta komo de jomum ɗiloto tan koko mbaɗɗa hakkunde ma e Allah sa tuubi Allah yaafuma kono haqqe kay hakkunde ma e bande ko ma joftoɗamo tan ma jettoɗamo tan jaafnoɗamo walla joɓamo nde ɗimtoɗa ɗon tino ɗen no moƴƴi ceerno wi asakal ngal ɗo ngal jiiɗen ko askere ko yaltine ɗum ko haqqe miskineɓe ko geɗal mumen ñaamde haqqe miskineɓe on ɗon noon nafata jomum dey sabu ñalawma dalga ko o naamitoyteɗo ɗum o wi ɗiɗo teŋeji rewɓe ɓe kadi ɗi cikkata ko an jeyi aɗa waɗa hen no jiɗirɗa fof so tawi debbo ma o yaafaki ma weɗaka ka ɓiloytoɗo ñalawma dalga
ɓiloytoɗo ñawmo ɗanga o wi andude hayɓira nagge makko nge jara ɗum so rokkanima hay ɗum ko hakke saka noon hakkema ferlade hen mbiya kayɗi kam ko min jeeyi ko min jeeya min waɗata hen ñaworam ala ɗum wona gonga ko jeeyi ko hunde nde ko kanko yeeyi kono o yeeyata o waɗa hen haajuji makko an noon gorko no jiɗɗa yeeyde hen fo a yeeya ɗum kadi ko fenade debbo so tawi o fandinani teŋe makko gande koye dewgal ala ɗon o teŋe ɗe goni sababu dagogol dewgal ngal dewgal ngal dagori ko sabu teŋe ɗe so tawi gorko ñaamti ko dagnirno hakkude maɓɓe ko debbo welaka dewgal ala ɗon o wi Allah tabaraka wa ta'ala o wi ko aatu nisaa sadaqatihinna nihlatan totteɓe kamɓe rewɓe ɓe teŋeji maɓɓe o wiyani ginnaneɓe ɓe force tati force nayi o wi ko ƴette tottonɗo kadi nihlatan yo won kadi koko fandi neɗɗo ko wiya o fandini koko o wawi firbitade hen no yiɗi fof hunde wiye ko an jeeyi kono a wawa firbitorade hen no jiɗirɗa nden hunde a fandinani ɗum taw teŋe baaɗe noon ɓen fandani koye Allah wi ko nihlatan koko fandi fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'an so ɓe ɓumnanima ɓerɗe maɓɓe kamɓe rewɓe ɓe e teŋeji maɓɓe ɗi ɓe mbima baaba walla kaw no jiɗɗa fof wat min jaafima mbiɗa yardi mbiɗa yaafi sa yiɗi nawa lumo aywa lumo ɗani lumo misira ɓuuri ɓaɗani jeeya kono so tawi ɗum ala so tawi wona kanko wela o rokkuma so tawi noon kanko debbo o kanko wela o rokkuma Allah wima ɗon kay hayo fakulu hani an mariha ñaame yo ɓuuɓol yo dammu on ɓayde kay kanko yamiri so yamirani noon ko bindi ɗum ɗo woni ɗo ko wiya soko tawi o yamiri ñaam yo ɓuuɓe yo ɗamne ko so yamirani ko yo wure yo haade yo ɗedde ko jengol won toon ɗum noon nden to ɗen hakkeji ɗino moƴƴi ceerno wi wota a yii tan seerde debbo kadi to yaano aɗa heɓira teŋe makko ɗe ko an yiɗi seerdemo mbaɗa feere no dewgal ngal ceergal ngal ina yanira ha daña laaɓol wiide aɗa namdito hen teŋe ɗe sa ɓittinimo ha o ɓitti o haaɗi o yiɗi yantude e dewgal he a nangimo a wimo a woppatamo so wona o artira teŋe ma sinno a ɓittinanomo noon kam sage ina jaɓi ɗum kono ko an ɓittinimo ha o haaɓi o yiɗi yantude hen mbiya kadi o yahata so wona o ruttuma teŋe ma o tottuma nawa kono ko nawɗa ɗon ko jeygol ñamoyta ɗum kadi nde entoɗe ɗum ceerno wi ganden dey en mbawa funtude Allah kala ko mbaɗɗen ko koye men tan gonɗen e wadde diine noon ko laaɓal namdi kala ko aɗa golla e diine ma gollir ɗum laaɓal gollira deftere Allah kala ko aɗa gollondira e juulde gollondire e deftere Allah gollondiron e laaɓal koko laaɓi ko tan yettoto Allah ko laaɓani ko ɗum andude ɗum faranima so wona to ella koko laaɓi ko tan yettoto Allah
juulɗo noon yo tinno o ƴeewa ko laaɓi o wi etotoɓe laɓɓinde nde ko ɓen nde Allah yiɗi inna allaha yuhibbu tawwabina wo yuhibbul mutatahhirina duttotoɗo e Allah sa'a fof ene siftora bakkar muɗum ene rutto e Allah Allah wi Allah ene yiɗi juulɗo ciforiɗo noon etotoɗo laɓɓinade o ƴeewa kala ɗo laaɓal woni o eto wiide omo rewa ɗon onne kadi Allah ene yiɗi ɗum mo o yiɗi o noon o wallat ɗum e ko woni e dartude ko o yaafo ɗum tuubuye mum o waɗa ɗum heɓa laaɓal ngal yiilotongal yo Allah wallu yo Allah wallu yo Allah rayani ceerno wi juulɗo yo o goongu e ko o waɗata ko Allah wi ya ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina Allah ene ɗaɓɓiri juulde goonginde Allah yoɓe ñiiɓe gulol Allah yoɓe gondu kadi e goonduɓe so aɗa wondino ƴeew juulɗo goongu to limanagal mum juulɗo goongu to gondigal mum e juulɗo gondinoɗa ɓen ɗon yo Allah wallu yo Allah rayan ceerno wi so ɗum yawti nangen laawol cheikhana Ahmada Tidiane mbirɗen ay geɗe moƴƴe ɗe no ɗe jamirira yo ɗe toppite ni geɗe ɗe moƴƴaani ɗene ko noon yamirira yo ɗe goɗɗite so tawi aɗa naftoro diine ma ko ma pellita etade e ko moƴƴi ko pellita etade e rentade ko moƴƴani ko ko ni woni no diine ma moƴƴirta kono aɗa tiimi ga aɗa tokkiri ga kono ko moƴƴi ko no moƴƴi alaa ko ɗaɗatma hen ko ari fof aɗa tawa toon oga banggue kadi ko dilli fof aɗa tawa toon laɓande e Allah fam waɗe ɗam yo Allah wallu ceerno wi janno tan jaafoɗo allahumma salli ala seydina Muhammad seydi Ba han kay ko andi ko yalla moƴƴe